أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبيه الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. bandiraɓe julɓe fuutankoɓe babannaɓe woɗɗuɓe e ɓadiɓe wonɓe ɗo e radio layma, min calmini on salminandu l'islam, ndun woni assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. emin gardina e salminandu he mawɓe men wonɓe ɗo heccuɓe to banggue duuɓi, min dewna hen heccuɓe to banggue gandal nde wonno el mussagiri uddahu kabira wa jahlul kabiri uddahu sagira. min dewna hen wonɓe sababu ha ni daña ndi juɓɓudi daña ngal ɗo ballodiral e nafodiral ha daña. min dewna ɗumen hen, min jiiɗa nadde noon e limtude ko alda e wiide kaari e kaari. bismandu ndu ene ummiɗo emo Allah ardino hono miñiraɗo al akh Moussa aw Moustapha Diathié. min calminima ɗo maɗo, min calmini kala ɓe liggottoɗa ɓe ndenduɗa dingiral ngal, inchallah ma yaajono en arde e limtude sohnaɓe wonɓe ɗo, sirguiniɓe dadiɓe, pour nde yo yoɗ yo moƴƴu. ɗum kadi yo Allah yoftu moƴƴere. kadi emin mbiya on, emin kirjina koye amen, emin kirjina on, emin mbiya on anduɓe ene mbi jimol ngol ko usulul fiqhi, jannguɓe kaɓorgal woni ahkamu tajwid ne gandingol. wa kullu ma nudima lil ifada fa dhaka ma'dudun min al ibada. kala ko yuɓɓinira ha yimɓe gandodira. marifatul rijali ko kanzun la yafna. worɓe andodirde walla rewɓe andodirde, walla rewɓe e worɓe andodirde ko ngaalu ngu gasata. wa kullu ma nudima lil ifada fa dhaka ma'dudun min al ibada. kala ko waɗa yo yimɓe gandodir, yo gowodir, yo dafodir. nde wonno woodi ko ma'ruf, caggal andodirde ko ma'ruf, woodi ko gowodiral ko ni addata ɗum. caggal ma'ruf wowodirde woodi koko wiyete nafodirde. ɗum noon yo Allah wattanen ɗum nafoore hewde haɗo gasata. sababu o noon ko jiidigal e enɗam e hoddude e jeydede e jikke moƴƴo e jorto. kono sababu emin jetta hen musidɗo amen miñi amen Ibboy Déme e waɓe no makko ko alda e wiide kaari e kaari. yo Allah yettumo moƴƴere, kanko woni sabab eɗen paaɗira eɗen kewra, kono nde ñaagui en jaɓɗen. nde wonno wal ibnu in haza ma kana haizahu abuhu min al maani faqad haqqaqa nasaba. ɓiɗɗo so tawi ari moƴƴi, tawi ko moƴƴuɓe jibini ɗum, o nde ko ɓiɗɗo e bammum. kono noon hayrun nasi zu nasabin qadimin aqama li nafsihi nasaban jadida. neɗɗo foof ko moƴƴo, kono ɓuuri moƴƴude moƴƴuɓe ko tawɗo moƴƴere ari wayno moƴƴi waɗi ko moƴƴi. ɗum ɗo ko gollal moƴƴal. emin mbaɗa on félicité, emin mbaɗa on tahni'a e nduɗo lewru korka. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. marra saniyan radio layma. min calmini kala mo numéro mum sengi gila dow ha less. min juurima ɗum, min mbaɗi ɗum tahni'a e nduɗo lewru no ganduɗa ko lewru yurmede, ko lewru kafragal, ko lewru rimɗinede e jeyli. ha nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam mbi kawruɗo e mayru dañani faggitade kene nanna ɗum aljanna yo ƴewto hoore mum. idan eɗen calmina miñiraɓe men ɓe tawɗen ɗo, eɗen mbiya ɗiɗo ɓoosali yo Allah wattu ɗumen baroɗe. nde wonno duttoɗen mbiyana amin, so wayi noon ko nafoore men. gadiɗen tawde ɗo darsu mum ne gasa ko heewi ɓenniɗo en keɗaki, kono en tawi ɗo miñi men ceerno Ndiaye Ba. donc yo Allah nurɗin gandal, timmina cukago haɗa perguite zaman. eɗen duwano yaraɓe ɓe foof gila ko adi, wa khassa jihnaɗo men jaaɗo hanki o, kadɗo en fuɗɗade darso hanki o. yo Allah yurmomo yaafomo, yo Allah fewnu en kadi yaafomo. yo Allah wanmo ɗo wanno moƴƴuɓe mum, ko duwa ɗo ko pop o duwana mayɓe julɓe duwana, yo Allah jaabo. ewa eɗen mbiya noon gonɗen koye lewru korka, ganden nduɗo lewru ene waɗɗi e julɗo kellifaɗo keptuɗo celluɗo hordendu. idan so wona mo ganduɗa e umma hatumen mo jangguɗen mo foga haw en mbiyata en hamamun mammun adajasin. so tawi neɗɗo o fiilima e mayru, ɗum ko jooɓa sukara korka mo gadduɗen haade men yettade tafsir o. debbo so fiilima e mayru ñamloto, so lewru ndu maayi o yoɓat, o ñamminta hay batte.
debbo jiiɗo e mayru ƴiƴam ɓesgu tawi ene jibini ñamloto so lewru ndu maayi o yoɓat o waɗata hay batte. neɗɗo mo sellani wa in kuntum marda aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar, onne kadi ñamloto so lewru ndu maayi o yoɓat. debo reedu onne kadi mana ha joni ñamloto so jibinoyi lewru ndu mana maayi o jibini kankone o yoɓat o waɗata hay batte. musafiru neɗɗo ɗanniɗo onne kadi ñamloto ɓaade ko ɗanngal ngal ganduɗa timmi ko fodde ko neɗɗo ene usta njuulo fodde kiloji 84 fa sa'idan ɗum anduɓe wadɓe hen ijtihad ne luuri hen kono ɗo ɓuri hawrede eko janga endal malikiyina. ɗum kadi onne kadi ñamloto so tawi mana o jaccima o yoɓat o waɗata hay batte. ewa kangaɗo kaaɗi ɗi ganduɗa ɓuri duuɓi sappo so jaasi duuɓi sappo so selli konngol wi e nder malikiyankoɓe o yoɓat, konngol wi gongol so tawi ɓuri duuɓi sappo o yoɓata, saabu duuɓi sappo fayi less ko rafi, so ɓuri duuɓi sappo noon hankkadi o yoɓata. ɗum koye malikiyankoɓe ko wona malik ko wonno mbi kono enen tonguiɗen koye madhab malik ko ɗum tan udditten. ewa ɓeɗo jeegomo ɓeɗo ko yoɓoɓe ñamminta mbaɗata fidiya mbaɗata kaffara. ewa heddi ɗiɗo ɓene waɗɗi e mumen ñammintu mbaɗa fidiya. kontiraɗo woni belsindiɗo ha korka tawi ɗum ɗon tawti ɗum ɗon tawi ene rewe o yoɓat ko rewetenoko o ñammintu. murdi o muynintunoɗo ñamli sene yoɓoya onne kadi ko noon o yoɓat ko rewete ko kadi o ñammintu. eɗen kaala ɗo nayo ɓe korka waɗɗaki ɗumen so tawi ñammini koye dow yiɗede kono wona e dow waɗɗade. eyyi ɗum woni neɗɗo ɗomɗo ha ɗomka ɗeɓa warde ɗum so taƴiri ɗum o sowi fittandu makko oɗo waɗata hay batte. eyyi hay hunde waɗata so tawi o ñammini mana ha joni ñammindemo nde ko yeeso yiɗede. nonne kadi mana ha joni looɗo to banggue rafi onne kadi ko yeeso yiɗede ñamminde ɗum nde keyɗo ha heege ɗeɓa warde ɗum onne ñammindemo nde ko yeeso yiɗede. mawɗo nayejo okko sinɗo ñamminde ɗum nde ko yeeso yiɗede. wadde en gandi jeegomo ñamminoɓe ɓe ganduɗa koye dow mana jeegomo ɓe ñam jaafoɗo min koye gila audio ji ɗi teddani. wadde jeegomo ɓe ko yoɓoɓe ñamminta, ɗiɗoɓe joɓan ñammina e waɗɗade, nayo heddiɓe ɓe ɓen koye yeeso yiɗede. ewa bisimillahi. ɗum noon emin calmina on emin juuro on emin mbiya on tan mataw ko anjaza hurrun ma wa'ada. neɗɗo kala ko fodi hankkadi mana ha joni alay saago o humna kadi wa'dul hurri ko dayno gande koy fodore dimo ko ñamande noon yoɓete. jaafoɗon kam audio ji gadiɗi ɗi so teddi mami eto keddiɗi ɗi mba sawade noon inchallah. eywa eɗen oɗon totti min noon ko ɗeɓi teddude seeɗa nde wonno ko alqur'ana tottuɗon min, nde wonno alqur'ana wonko yaadata. ewa ɗum noon inchallahu taala nde wonno cimoje alqur'ana ɗe ko ɗe 114 ɗe jaggata ko lam yalit, laam 30, mim 40, yaay 10, laam goɗɗo 30, diyal o 4 rokkuma 114 simore. wa sirru fi lam yalit ene waɗi e cimoje alqur'anil karim ɗe ganduɗa no gas e 5 simore nana e nder alqur'ana tawi ɗen kañumen ene mbaɗi ko nuska, ene mbaɗi nasikh, ene mbaɗi mansukh. eyyi ne waɗi cimoje 4 e nder alqur'ana ko mansukh na ayeje mansukh nana e nder mumen, wona kanƴe foof de ko ayeje mansukh nana e nder mumen taw ko cimoje 4 ne waɗi cimoje 6 e nder alqur'ana ayeje nasikh nana e nder mumen ɗen ko 6 e nder alqur'ana. ne waɗi 43 simore ala nasikh ala mansukh. ɗum noon ko yidde andinde jannguɓe ɓe alqur'ana ne feccorini sonno wonano koye audio ji foof en kaalat cimoje ɗe kadi wooda hen nokku foof dallinoroɗen aya gonɗo hen mone janggina neɗɗo o ko ɗum ɗo woni nasikh ko ɗum woni mansukh. kono ma al asaf kono jaɓirɗen ni tan ɗum noon enen foof ballodiren e andude mbaɗeten tafsir alqur'ana koye audio ji so wonno way tan ko fursa o fal waktu noon in fata falan yauda li annaha tamurru kassahabi yarsuduha idan ulul albabi. alqur'ana jogui ko pecce 9 woodi koko harmi e ko dagi woni ɗiɗi. ɗum ɗo Allah wi koko dagi ñaame, ɗum koko harmi walla ɗum ɗo koko harmi goppe walla ɗum ɗo koko harmi ñamde goppe. eyyi ɗum ɗo ko pecce ɗiɗi ne waɗi wa'du e wa'idu ɗo Allah mana fodi
Allah ko fodi fof humnat wa'duhu ko wadun ghayru makdhub wa'id cappoje Allah kadi ko kuuɓoje woni gueɗe nayyi ne woodi muhkamul kitab e mutashabihul kitab ne woodi ko wiyete muhkamul kitab ko ganduɗa no janggori no windori ni ene weeɓi firdirde noon e jangguɗo ene woodi hen ko wodi hen mutashabah ɗum wama ya'lamu ta'wilah illa Allah warrasikhuna fil ilmi ko daɓɓe tabiti e gandal mbawi ɗum ñoktude kalana yimɓe ɗum kadi nana e alqur'ana eyyi ɗum woni pecce jeegom ɗe watti jeeɗiɗi ko wa'du Allah ne waajo yimɓe e nder alqur'ana watti jeetati ko tindi inna allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udah ɗum kadi mana ko tindi Allah nana e nder alqur'ana ko heddi ko qisas Allah ne haalana nelaɗo Allah ko kewno no annabaɓe baddano no leƴƴi ɓennuɗi nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alqur'an eyyi ɗum noon bismillahi rrahmani rrahim suratul a'la nde ɗo simore jiɗɗen jangude hande inchallah walla wooda ko barkinoriɗen hen e ayeji no foti fo inchallah makkiyatun ko nde makkiyankore ayeje ɗe ko nogas e jeenayyi ɗum noon bismi en puɗɗorima allahi inde allah allah e allahu e allah ngare e nder alqur'ana laabi ujunnaji ɗiɗi e temedde tati e capanɗe jeegom 2360 allah e allahu e allah ngari e nder alqur'ana goɗɗum ala toon arrahmani ko joom yurmede hubtude arrahimi ko joom yurmede heeride ɗum noon sabbih haaldete ko nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam allah wimo sabbih sennu imsino isma rabbika e inde joome yani sennu allah subhanahu wa ta'ala e kala ko lebdani lafzu isma o manam mo shurrahu en tafsirɓe alqur'ana foof ene kawri wonde ko zayid firti ko allah wi nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam sennu allah e inde mum sellude senide nde ga kala ko lebdani on allah noon sa andamo naatu o woni sifa o al a'la ko kanko woni allah ɓurɗo towde kala ko rewa ko wona allah ɗum wona allah kadi wontata allah jejji rewede gonga tan ko allah subhanahu wa ta'ala allazi kanko woni on jomiraɗo halaqa tagɗo tago fa sawwa o fondi ɗum sa ƴeewi neɗɗo laqad halaqnal insana fi ahsani taqwim neɗɗo no wayni no tagori ni tago mum no wayi yodde e ngarɗude ni juuɗe no beltiri ni hoore no yowori dow ni pele no jaɓɓirte ni ala bawɗo wadde ni e waɗirde ni so wona allah subhanahu wa ta'ala sa andama kadi omo jokka e nder simore heɓade ko firo ojoji mbatten wallazi kanko woni on jomiraɗo qaddara koddiro kala ko haaji ko ɗum tan wonata ɗum kadi koye sifaji allah subhanahu wa ta'ala fa hada o fewna neɗɗo mo haajani peewal o keddiɗo o kadi gueɗe ɗiɗi ɗe fof ko tagaɗe ma asabaka min hasanatin fa min allah wa ma asabaka min sayyi'a fa min nafsika ɗum noon neɗɗo kañum mana ha joni ene waɗi luural to banggue jangguina haala sa luggiɗinima mete neɗɗo ko cuɓiɗo walla ko cuɓanaɗo walla ko cumnaɗo e ɗum kadi sen naati hen to banggue firu ojoji ɗi ɓeydoto hewde inchallah walladi kanko woni on jomiraɗo akharaja jaltinɗo almar'a durirɗe yani kanko woni coggowo duule o addata ko hendu taw wa arsalna riyaha lawaqiha o wi min gadda hendu ndu hollina duule ɗe caawa ndimda toɓoya e kala nokku momin kaaji wa arsalna riyaha lawaqiha fa asqaynakumuhu wama antum lahu bi khazinin so tawi toɓo ngo toɓi noon leydi leppi heƴƴiɗi allah yaltina hen ko wiyete puɗi ɗi ko kañumen gontoyto ñoomre woni durirɗe ɗum woni ko allah joofiɗo so tawi ɗum ari noon fuɗi caggal heccidde ɗum e yodde allah wi fa ja'alahu kanko tan woni bawɗo wadde ɗum o watta ɗum caggal keccitgol wusa an ko ɗum ñoomre yorde kos ahawa hurmude walla ɓawlude walla sattude jorgol fof ko ahwa rutti tan ko so yoori haaɓi kos wattinto koye weɗade soye karaje wonno wayno hay hunde meeɗa wonde ɗon soye seeno ko noon soye tulde ko noon so tawi kadi koye ɓakkere ko noon hunde hen foof ne wawi yorde weɗo garta ɗon e waktu mo wona waktu toɓo elle hay hunde meeɗa fudde ɗon on woni jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ay bismillahi en kaali fa ja'alahu ghusa'an ahwa kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o wi nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam sanuqri'uka emin pay jangindema nde ɗo deftere alqur'ana so tawi min janginima ɗum fala tansa hoto yejjid
ko janguɗa yani ko jibril addi e ma itti ɗum baytal izza tawi ko haala Allah bilisanin arabiyyin mubin nde wonno alqur'anil karim wonno mana ko haala Allah kono moftino koye nokku ne wiye baytal izza ñande fuɗɗi jippade nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e ñande gasi jippade hawri ko duuɓi nogas e tati ina hen cimoje jippiɗe ha joni makka ina hen jippiɗe madina ina hen jippima laabi ɗiɗi makka e madina foof ɗum kadi yajanta en ɓaade ko firo ojoji hono dani yidde weltinde bandiraɓe e julɓe nadde e ɗum gila ojoji ɗi kewani kadi eɗen ɗeɓi hewrede seeɗa adi jippade ko iqra bismi rabbika alladi wattindi jippade ko alyawma akmaltu won wiɓe noon heddiɓe ɓe mbi ala ko wattaqu yawman turja'una fihi ila llah kala hen ko jaaruɗa mufassiruna en woni firɓe alqur'anil karim yo Allah yoɓan en ɓe moƴƴere eɓe kaaliɗe gueɗe foof o wi sa nuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah so wona ko Allah haaji nuski ɗum mana to banggue mana ha joni to ina hen ko nuska to banggue tilawa wa hukmu e ñawore ina hen ko ganduɗa ko nasikh e mansukh ina hen ko ganduɗa ko nasikh tan ina hen ganduɗa ko mansukh tan en kaalino en mbaɗino muqaddima e ɗen gueɗe no peccori e nder cimoje alqur'ana kono cimoje ɓurɗe hewde e rubul akhir ɗeɗo ko heewi hen ala nasikh e mansukh kono sa nuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah e ko ganduɗa noon Allah ne wawi heddude tilawa mum kono hukmu o waɗe raf'u sabi mana newnande leñol maɗa an nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗum woni ko Allah wiyatamo la ta'jal bihi lisanaka anani ɗon mana joni Allah ne wiyamo noon fala tata'ab nafsaka bil jahri biha oto tampu wiide aɗa rewa hen no ɗaɓɓitoɓe walla dartoɓe huñade alqur'ana mbaɗatani ala an ko Allah nannan ma ɗum waɗa alqur'ana o e becce ma hay hunde hen a yejjitta so wona tawa koko Allah haaji nuski ɗum walla hoybini nden ñawore innahu ayno jomiraɗo ya'lamu omo andi aljahra ko feeñi e konguɗi nonne kadi omo andi ko feeñi e golle hoto neɗɗo sikku ene wawi wadde e gollal walla konngol ko Allah anda ala Allah ko gando kala ko haala kono ko gando kadi kala ko golla wa ma yakhfa e kala ko suuɗi to banggue konngol e gollal fof ne hedde gandal Allah Allah wi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wanu yassiruka emin pay newnandema mana min newna oɗo sharia oɗo l'islam min pewnuma lil yusra e jaafoɗon min kultan gila audio o teddani jomiraɗo subhanahu wa taala wi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wanu yassiruka e min payi newnandema lil yusra e ko newi e sariyaji newiɗi ñawoje newiɗe min koybina ɗum e dow umma maɗa an nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nde wonno an ɓuuri annabaɓe foof leñol ma ɓuuri neƴƴi foof deftere ma nde ɓuuri defte foof Allah hokkuma lewru ɓurdi lebbi foof woni mana ha joni lewru nduɗo ndu gonɗen lewru korka hokkuma ñalawma ɓurɗo e ñalɗi yontere foof woni aljuma ɗum noon min mbaɗantuma tan gueɗe ma foof ko newiɗe ɗum noon fa dhakkir waajoro oɗo qur'ana mana sa waajorima ɗum ɓe ene nana inna fa'ati dhikra yani ene wawi ɗum nafa mo ganduɗa ene siftora waccoro hoore mum oɗo alqur'ana so tawi ko gandunoɗo omo yejjiti o siftora so tawi ko andano o anda ɗum waɗi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ne hewno ko wiyata ha joni mana aya alqur'ana mo anduɓe men kewi siftinde en wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin nde wonno siftinde koko nafata ɗum noon kala ko ene siftinire kala ko ene waajore alqur'anil karim ɓuuri nde wonno jomira subhanahu wa taala wi sa yadhakkaru ene fayi siftorde waccoro hoore mum e oɗo alqur'ana manno on neɗɗo yakhsha kulɗo lette Allah kulɗo renti woppi kade Allah kulɗo mana ha joni Allah woni ya ayyuhalladhina amanu taqullah Allah wi e hey moɗon gonɗinɓe Allah kule Allah de hulde Allah noon ko al imtithalu bil awamir wal ijtinabi bin nawahi o huli cappoje Allah o renti podoje Allah yani o woni mana gollo jamiroje o woni mana goɗɗitiɗo goppuɗo kade Allah subhanahu wa ta'ala jomiraɗo wi wayete jannabuha ene fay rentade woɗɗito oɗo alqur'ana al ashqa on ɓurɗo malki seede
woni kefeero jedduɗo. holi on no wayata? Allah wi allazi ko on mo ganduɗa yassala omo fayi nadde janngo annara jeyngol alkubra ɓurgol mawnude nde wonno jeygol aduna ko jeygol tokusol. janngo yawmal qiyama so tawi ko naafige e diine Allah hirsinta ɗum ko gila e gurdam haalana nelaɗo Allah no way so jomum maayoyi yo Allah dandu kadi naata jeygol. eyyi ɗum woni yasalan naral kubra jeyge ɓurge mawnude e jeyli aduna ɗi ɗum woni jeyge lakara yo Allah dandu ene ɗin jeyli. summa refti so naati e magge la yamutu o maayata sabi lepteɗe fiha e nder mana jeyli he saka o fofto. nde wonno so maayi tan nden nattan musde ala nde yeehi hawɗiɗi mayde foof min batta e makko gurdam mana no omo tinira musalla lepteɗe. eyyi nguen jeyge noon ko nge ganduɗa tuttaqidu mana ene huɓɓire ganduɗa huɓɓirte ko hefereɓe e kaaƴe sanamuji yo Allah dandu ene ɗi jeeli. so naati toon summa la yamutu fiha kono noon kadi wala yahya o wurata toon gurdam ɗam mana ha joni ɗam omo tina ko gurdam hakke ko lepteɗe catti muusi e makko yo Allah dandu ene lepte jomiraɗo. ɗum noon qad ko gonga tigui aflaha malama maldama janngo e nadde aljanna woni yawmal qiyama manno on neɗɗo tazakka laɓɓinanɗo Allah dewal gonɗini Allah subhanahu wa taala golli jamiroje Allah woɗɗiti woppi kade Allah. Allah wiɗo kala ɗo Allah wi e nder alqur'ana innal ladhina amanu o fawat hen wa amilu as-salihati. ganden neɗɗo wawa gonɗinde tan yona nafa so wona tawa omo golliri ko gonɗini ko woni mana neɗɗo so gonɗini Allah jaaɓi rewata Allah koy gollat jamiroji koy woppat kade koy ko ɗum woni gonɗinde Allah gongira e gonga. oɗo iman billahi kalteɗo eɗen gandi bisimillah jaafoɗon de so ojoji ɗin juuti tan ko wasde wattude hen haqqille e hen sahaji ma jaafoɗon. iman billahi awwalu ma yajibu alal mukallaf. neɗɗo so hellifama Allah wiyanima juul wiyanima hoor wiyanima sakko wiyanima muddo wiyanima hajjoy Allah wima awwalu ma yajibu alal mukallafi ko tashihu imanihi gonɗina Allah cenna Allah ga kala ko Allah lebdani gonɗina malaikaji Allah defte Allah nelaɓe Allah fof gonɗina ha gasna. al imanu bil malaika wa bir rusuli wa bil kutub ɗum ɗo fof eɗen gandi to qawaidul iman sen naati hen kadi en jaññoto. ewa summa noon ma'rifatu ma yuslih caggal ɗum ko poɗɗa rewde Allah ko ganda no aɗa rewramo ma fa inna baqa addini ko bil ilmi dewal Allah cellugal koye gandal alay sago ganda. ewa ɗum waɗi qad aflaha man tazakka wa dhakara tawi omo jangti kanko on laɓɓinɗo hoore makko o gonɗini Allah subhanahu wa taala o gonɗani Allah wa dhakara tawa omo jangti isma inde rabbihi joomiko omo wiya Allahu akbar ana takbiratul ihram Allahu akbar ɗo wonno e julɗeli e ko nandi hen fa salla omo juula waktuji ɗi joyi. ɗum ɗo koye gueɗe lakara ha joni ɗo wonno mana ha joni hefereɓe makka e yeddunoɓe nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ɗum ɓe ɓurno salade woni juulu e deftere Allah e diine Allah. te hay sinno noon ka jaɓɗo Allah aɗa rewa Allah ndewruɗa Allah ko wona l'islam ɗum ne kadi Allah jaɓata. Allah wi ko waman yabtaghi ghayra al islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. ɓen waɓe noon so tawi ko hefereɓe walla ko mushrikina en taw ko shirkuɓe ni balɗacco kamɓe waɓe niɓe Allah wi tusiruna eɓe ɓurna alhayata gurdam adduniya aduna eɓe ɓurni ɗum e dow mana golle e gurdam lakara e gollanta tan ko aduna ɓe ƴoƴani tan ko aduna. neɗɗo o wona faɗi nulli duniya jahilun li ukhra ne ƴoƴani mana ha joni ɗi wastabuji ɗi imoji ɗi vayboruji ɗi situji ngal karallaga ngal gandal kesal tawa sa namdimamomo e dewal makko Allah hunde nde ɓurde webde e huñade ɗum tawa o anda. eyyi ɗum noon yo Allah dandu neɗɗo mana ha joni yo ƴeew ardinande hoorem yo andu ko nafata ɗum. wato qaddimu li anfusikum min khayrin tajiduhu inda Allahi huwa khayra bal tusiruna al hayata ad-dunya. Allah wi noon wal akhiratu ayno laakara eko mofti e mum e aljannaji e nemaji e jobdi Allah ha e yiide Allah subhanahu wa taala khayrun ɗum de ɓuri moƴƴude wa abqa
ɗum kadi ɓuri heddade. inna hadha ayno ngal ɗo malal walla nguɗo malu ngu neɗɗo laɓɓinanta Allah dewal gonɗina Allah gonɗana ɗum ɗo kay mana sa namdima andune tawe lafi suhufi e ɗereji woni defte al ula garwiniɗi kutuɓe samayankoje foof mana ene gaddini ene cennirini Allah subhanahu wa taala ene moƴƴiniri dewal Allah ko ni tigui woni no Allah rewrete. ɗum woni ko nelaɗo Allah sallah sallam wiyata sallu kama ra'aytumuni usalli. qur'ana wi en laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana. bismillahi. ɗum noon sa yi jomiraɗo subhanahu wa taala ha joni wini dallinorima hokki en ɗeɗo defte ko ha ganden ɗum ɗo ko hunde hawrande to banggue dewal Allah. abazar noon namdinoma nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko woni suhfi Moussa holko wonno suhfi Ibrahim ɗum ɗo fo eɗen gandi jabowol mum to sharha kono hankkadi ojoji ɗi puɗɗima hewde pamren ni tan ɗiɗo shariaji ko kawraɗi e defte samawiyankoje 104 ko ɓuuri hen lollude koɗe Allah joofiɗoɗe. inna hadha lafi suhufil ula. ay ina e defte mana joni garwinije woni ɗereji ɗe Allah jippinno e annabaɓe mum. sa anda o firani en ɗum ha laaɓi suhufi Ibrahim ko wonno toon e wajuji e ciftingol e jertingol foof nan toon ni tawrata ni Allah wiri yo laɓɓinane dewal. wa Moussa tawreta Moussa ne ko ni woni no woniri hen inchallahu taala. ɗum noon ɗo woni ɗo darotoɗen gaddo en janggo so Allah jaaɓi walla ɓawa janggo suratul ghashiya inchallahu taala. ɗum noon ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. اللهم علمنا ما ينفعنا وينفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفتحا وفيضا ونورا برحمتك يا أرحم الراحمين. صدق الله مولانا العظيم. إلى ثاني المرة أبيد ربه دكتور أحمد تيجان جاج المعروف عند البابابيين بشيرنا محمد زينب جاج.